talata woni ne nyallude hanne lewtu baku didabol nyalane mudum laso e jeego o duubo hitanu unadi de duubi sappo e jeenay mi hawri kade mi sanni mi yetti on bodum sakira fulbe enon e garki e gattul hakkiloji modum ila danogal e télévision do ko lati habaruuji meden finne fu e mi holla on do fa hanne subugo do wakati ne do fa ke bon ko lati hala mudum fa chore niki fartonon puddirten kanko lati do yeraajo modo kitanto do hala mi ko friend ka woni cede de do en nyalletede do portabuji hala mudum on garan nanon dum illa don garen batanem fa hanne ko lati fa chore port nouveau kele en wurtake walle bieten USL kay bobbe burtake do lawol be mabbi lawol Kenya dum non lati dalil mabbe do mboto la jabi fu on garan nanon fa hanne do koy habaruuji meden en garan batanen ko lati sirri kanum bo kambe lati be wonbe e yidi wiye yaha pikketete député kambe hala député ben non en fa be chore sénaton dum non hala ka do hocca kanum bo do lati koy habaruuji meden mawdi jennirte jom kikiderne agonga kadam mi hawri mi sanni mi yetta bodum hanne yewtere meden gatten kawoni wakkatiji meden gonande dido e ngodi nan sirri kawoni pikketete amma do pido tetengol sariya mawka kan en hanne himbe fu yeddontira dum gan himbe hebay fami ume majjunun de do laabi nango fanne do pikketete de lady benedo en kan accito ko no dinami sakike meden kase machudo sumanu olati nun kanko bo jangudo lawol cirbol de lady benedo en kase sumanu assalamu alaikum alaikum salam to a herti jahina no chawri no doggudoji to an e garki la danoga e télévision do mi tambam do to wodi hanne yewtere meden do ko lati pito sariyaji jonkan dewtere de do dawranta pikkitete der lady bene kannum labinanta en to alla jabi bawo en bitoy do habaruuji meden sana ke mbona nambo to wodi mi yetti sanne en jokkan e do ko lati habaruuji meden taw habaru meden arandeol ngol puddirten kawoni en jatama fay chore niki kanko lati do yelajo kitanto do hala microfinance kawoni cedde do de en keren hebata nyawlaade mudum e do telefonuji meden to do lawol majjunum kanko yelajo o wuti o fotta kambe lati be yera fay chore niki tongon en be jodo be badda o holla fa hanne ko lati nafuwe dum do golleji gominante lady bene Patrice talon woni e golla e do lawol ngol dem e gonga kanko lati do notori do inne meru mabbe fartongon en kanko Adamou sila kanko non notori tom meru niki ko hocci hala fo o yetti o yetta do fa hande fa ko fudda hala taw o yidwa o manta o mana lam med lady bene Patrice talon e golleji woni wadana bibbe adama de lady bene do em fa hande no watto ko tawe lady bene kan bo fonitake dum fuddun tokki lawol muddingol didabel majjum fa hanne o yetta e radio do kanum bo galdo e do hollitingo e do holago do fanne commune mabbe niku ko wara fotta e yera ben embe fu be jodo be baddal ma ngalden ngal lato do fa hanne nafowal ngal nato hune fu ko nafata bibbe leydi niki dum donnom kon kanko lati no tori do meru inne mudu fa chore niki tongon en hala makko o wadi e gonga kanko lati do e radio kitanto do kan bo hala microfinance do lati micro kedi on kay mawdo mudum o do yete Denise Atiukpe o wi gonga o yetta himbe niki o yetta jamaare ko hawdo hanne burtaade makko fay chore niki ton o walwa o fotta yirabe o fottabe be jodo be badda e do wallaka o do be goni be kebi lam lady benetan nimbe be bibbe balla yirabe kan woni cede do de en neddo gollal ngal gatta fu keba ceden en tan nineda baylitira ando e guna maada keba no jogolda sukaabe maada o wi o hebe o faami no yerabe kannum jogi sukaabe yerabe kannum minta sukaabe kannum mata sukaabe kambo hani tawe kannum bo wadane cede de do de en ka waylitinta e do gonna mudum to ko du walla du kannum bo gorum jogaade wuro ngon en o wi to do law majju non acci to ko lam lady bene subi wi yerabe no yehete wallite wadane ko kode do de en kanko lati do kuduso hentonu lati do kannum bo gollo e do sianso microfinance hala mudo ko hocci hala wi gonga o wi kanko lati do yera jon en subol makko nikime o farkay o fa ayo gangarki makko don dum wodi bodum o yidi taw o holla no gonga yerabe nikime to nyallake cede nyala ne resani wi wa islan cedden be galtirande wa nyala nen awa e yota dow mintaji yota jow seconde yota dow ma e tele wala fu ko yota don yerabe niki be godi alkawal ma e de lady benedo be bi kambe de lady benedo to be gollata fu lady niki yera mudum be koli don e kewinol alkawru do nyalla ka ced don
ceede maɓɓe accito ko ɗo wari fa hande wallitingoɓe dow lawol ɗon ɓe bi kamɓe kan alhamdulillah seyni ɓe jetta yiraɓe ɓe ɗo yahi kanum bo heɓoygo golle ɗen en kanko Rabiatu Sero Sule o wi gonga ɓe jetti ceeɗe ɗo nafoje ɗon ngam folla suɗɗe sappo kokketeɗa ceede ɗen en ta hokkama ɗe dalel yo wata wiye ceede diyan nun ɗo yo to nun kamɓe kanko ɓe bita sey ɓe jetta lam leydi Benin Patrice Talon ɓe jetta du fa hande ɗe ɗo nyalla ɗe ɗo ɓe keɓata golle ɗen ceeɗe ɗen o wi kamɓe ko ɗuuɗi fu ɓe keɓi ceeɗe ɗen en ɓe puɗɗiɗe du ɓe puɗɗi golleji maɓɓe gollitaɗo nokkuje fu kamɓe kanko ɓe bita sayni ɓe biya ɓe jetta du fa hande golleji ɗiɗo lam leydi Benin woni e waɗana ɓe kamɓe laati ɓe yiraɓe on jeyno habar kollo wontinori fu ɓurta e ni en mi yetti sanne sakira fulɓe dow ko laati habaru meɗen jokkol kam woni fay weccore porte nouveau fay dane diyan toon no jeheten kere en wurtake walle biyeten USL on anni walde nen kanko Sébastien Adjamo kanko noon walde muɗum e yaago fa hande walleji ko riɗi kamɓe noon kamɓe bo wurti e lawol porte nouveau to gon en e gonga lawol ngol ɓe kadi himɓe fuu ko falti gan ɗume jonkan himɓe fuu jonkan dow nannante himɓe kam woni haala resol maɓɓe parti maɓɓe ke inde wadde maɓɓe politique nen e ikene haɗama yahugo pikkitete kanko Joachim Apiti laatiɗo préfet wome o wi gonga mum o wi ɓe keɓi ɓe paami gan illa yanɗe jeego o Kenya demum ɓe keɓi habar kollen ɓe nani ɗum amma jon kanko ɓe garoy ɓe ummaniɗo fu ɓe tawi jama'are heewi e lawol ngol ɗen to dogguduji maɓɓe ɓe gatta bo ɓe duuri kam saka bawɗe maɓɓe ɓe gaɗi gan no ɓe nan noon fu ɓe liddi lallaw police en yahi toon no kure ne to yahi yoyɓe jon kan fukkini hakkiloji maɓɓe wiɓe ɓe potto e lawol ngol to joni kan lallaw bo himɓe fottake e lawol ngol ɗum ɗo laati golleji police républicaine golle muɗum golli e dow lawol ngol ɗo gonɗen ngam majjum ɓe bi gonga ko jiɗɗen kam woni hakkilo fukkingo jama'are fu wurti toon ngam woɓɓe ko ɗuuɗi muɗum fu wurtin toon hinde joni ko yahata cuuɓagol liƴƴi me no ɓe ɓurtiɗon jon kam ɓe fu ɓe ummi ɓe cakki lawol ngol ɓe bi goɗɗo faltata goɗɗo yahata yeeso jon kam nonnoon laabi ɗin en ɓe gaɗiri ɗum fayidani diyan toon nden te en daari illa ɗon dow fila kanko ko dense Segbo oɗo laati mawɗo police républicain fawecore weme toon gon en o wi gonga nokkure porte nouveau tan bane haala kan no ɓe ummi ɗon bo ɓe jahi fa hande kadem fay nokkure maɓɓe nokkuje ni ɗuɗɗe ni ɓe burti to gon en nden te ndayi e dow wayne maɓɓe ne ɗo ɓe gaɗi faytore seme kuji ɓe burtake ɗum kanum bo lawol ngol ɗen ɓe jayi ɓe cukkoy ɗum nden ɓawo majjum te ndaari e dow communaji leydi Benin ɗo ko ɗuuɗi dow leyɗe mawɗe mawɗe ko ɗuuɗi num burtangal ngal ɗen waɗi Kenya nden ten kocci Cawru Alada Dassa ɗum fu himɓe wurti wa holli ɓerɗe muɗum bisiɗe nani bo sariya leydi Benin hokkay wakkati ne ɗo taw himɓe fu wurto waɗa fillaji feere feere ma ɗum bo wurto e laabi ɗin sakko ma dow lawol politique gon lawol hokkaka taw neɗɗo wurto waɗa jon kan wayne ilɗe ɗon ma nata hocca baafe e dow lawol filla kanko Pascal Odelouis o waɗi o wito o ela himɓe fuu haɓɓa niya tokka dabare lawol ponnitingol ko hane fu neɗɗo to ƴaltin sariya ko resana e nder leydi Benin ɗo to ɗum waɗay nonnoon bo kamɓe ɓe jokkan e dow ko laati sariya kan gollirgo ɗum e ɗum nayi bo ngam ɓe pooɗan himɓe wonɓe e waɗa golleji bonɗi ɗiɗo fu e dow leydi Benin on jeeyi dow ko laati habar kol ɗum fa weccore porte nouveau kanum bo binom matnan on fu ɓurta e ni en e gonga fa yago ke akikiɗe dem min burtake fane fa bawriya sena fa weccore kanko Emmanuel Tiando min burtake bawriya ngan en dow men jamen da non laati parti politique ɗin en kanji bo ɗe ɓeeno yaari e reji muɗum gonga jottaɗe amen toon min potti mawɓe wonɓe e golla ɗum min potti min ƴamɓe du fa hande non noynum himɓe wontori e wadda e reji muɗum fa Kenya lewru tubaku ngol gonani ngol o nyalani muɗum laso e joyi fa yon to nyalane Kenya kikiɗe kan fu fa weccore senatom o walle politique bawore wadday e rol muɗum dow filla kanko Emmanuel Tiando o wi ba parti ba gota jarunga e reji muɗum resi wi e gonga min mbiya ham pikkitete waɗaki o to jon kam min ƴammo noy waɗi noy dabare oɗon bo o wi kanko ɗum haynakimo ko jiton himɓe fu wurti e laabi ɗon e hocci baafe o wi kanko ɗum ɗon haynakimo gan nyalane wore bane jon kam duuɓi ɗiɗo tan bane laati ko o duri sena ɗum ɓooyi o yii bo o anni iri ko watta iri ɗin ɗo ɗi en amma kamɓe ɓe bi nyalane maɓɓe nen en ɓe ginanne wana nano o wi kanko nyalane maɓɓe e ginta ɗum fa ede walde ne ɗo bawore wadday e reji muɗum fu kamɓe ɓe gaɗa o golle maɓɓe gam ɓe godi burkoji maɓɓe burtini burkoji ɗin bo ɓe tokkata dow fila kanko Emmanuel Tiando fa yago Kenya kikiɗe kan fu walle bawore jarune e reji muɗum dow pikkitete e cuɓol député ɓe ɗo waɗaki jon kan o wi o ela tawte hanne to Allah jaɓi fu gam hanne nun woni nyalane sakitorde nden en hanne fa yago e jemma ɗo hakkunde ne ɗo ne ko himɓe fu haɓɓa anniya yara e reji muɗum to yaray bo jon kan wakkati on en o re ɗon on jeeyi ko laati habaru ngol ɗon no wontiri fu ɓurta e ni en
e gonga te ngesi habar ko long en jokkan do habaruji meden e do ko lati pottol kanko lati lam meden leydi Benin Patrice Talon e yago be do lati wonbe wadda gomnanti lawnigu kan woni waldeji fere fere di todi en himbe wadi filla kanko nyaho kanko bo o wadi filla do lawol majjum o wi gonga e gadol ngol pottol lobbo nun o ela do potal hunnuko woto kanko Abdullah Yusuf kanko bo hala gota kannun o eli o wi dum fu dum fota tieri hunade be fu be do be bi pottol ma ngalden ngol acca potal hunnuko ko woto jamu fa hande e yago do e jonne sese nata de leydi Benin do hakkunde lam leydi Benin Patrice Talon e wonbe e wadida lawnigo gomnanti kawoni waldeji parti politique ko riidi todi en jonkan notto ko tawe himbe fu hakkiloji mudum fukko dum fu dum jokka e golle leydi Benin dum mahadum dum beyde kaden leydi Benin nanane baw ureno non kanko alabi e Musharraf kanko bo hala makko du o hebi o wi gonga potal mabbe kan accata leydi Benin yaha yeso gang to dum fotay fu konu kan en anni fuddam mudum ama en anna cakitode mudum kanko Paul Asoba filla gota kanum kanko bo wadi o ela portal hunnuko woto nata e dow go leydi fu no atto ko tawe leydi meden Benin en funun jeyni en funun mahatani en funun ummintani toni sami en funun sami toni buisake en funun bisi to gam majjum be kabbani be jogo o wi kere en kandu suka e mudum wala fu e der leydi do yo kere en suka e mudum liddi leyde yasi to kon wadi fu anen talakalon kon anen fa e suka e meden anen woni musi on en ko dulla do fila kanko Abdullah Yusuf o wadi kando gam majjum o wi o eli portal o eli hunnuko woto nata de leydi ben watto ko tawe jehin yeso en fu keben nafuda e do jonne meden keben du jam e do jonne meden on je habar ko lon kan bonno wontino fuf burta eni en mi yetti o sane sakra fulbe ko latino hanne habaruji meden cernirten illa danogal e television do fu burta ni important set gon dem biten e yawtere meden meyɗen yonto ñalane kan woni asawe yanɗe go'o e feccere e yaago fa hande e no noy ɗum wiite alarba no fa hande kanum bo e ngoodi bandiraɓe fulɓe habaruji meɗen saratiji muɗum gonɗi nder wuddol e télévision habaruji e fulfulde e ngoodi kikiɗe fuu yanɗe jeenayyi e maƴƴanɗe laso e sappo e ngodoy filla yonto ñalane kan woni yanɗe go'o e maƴƴanɗe laso e sappo fa yaago ɗogon en altine kanum bo yanɗe jeenayyi subaka habaruji e ɗengal dakumere yanɗe sappo e maƴƴanɗe sappo e joyyi habaruji e ɗengal haɓere yanɗe sappo e go'o e gonga mi hawri kade mi sanni mi yetta on bo ɗum ɗo laati habaruji meɗen e wakkatije muɗum joni mi matina e yanɗe nonnoy ɗo wiite isha'i wakkati muɗum wakkati julante non joni kan e kawni yanɗe jeetati na wakkati muɗum non joni kan e habaruji meɗen ɗi e ɗengal meɗen fulfulde gonga en jottan e dow ko laati ko jonni en kawni haala pikkitete sariyaji kocceteɗi ko laato neɗɗo yaha pikkitete haala muɗum kannum keɓeten kanko Kase Sumanu o firtana en o moƴƴinana en o holla en dabare gonka ɗon to Kase Sumanu kade mi salmine maɗa mi yettima do fa hande e to wiyama pikkitete ɗume non wiite piɗottete gongon to ndaari fo de leydi men Benin to wiyama pikkitete fo cuɓol ɓeyɗo laato durata e jaamo kamɓe noon kam wiyete tete yo walla walleji fo tawa moy fo walde fo sutta wiya ɓeɗon artinte en kan durta en kan laati weccore filla tete no dam yammi no bijimi no ko wiite piɗol tete no to e gonga fa ko neɗɗo yaha pikki tete kin e moynum kan latto jaho hokka e ɗon muɗum wiya min do mi laati nun candidat mo batanten on min do mi laati jaho e garasa jon kan bo heɓa fa mi ette min do e dow députat ko ɗum on e gonga no to en daari de sariyaji men leydi Benin oɗo o wata ko inne muɗum do datto lama ayre laato député taw woduno laabi go taw kan laati se wele ko duuɓi go duuɓi ɗi kan laatde leydi men Benin se a woddi duuɓi laso e joyi taw woddi duuɓi laso e joyi fof a wawan ko wi ando a wawan ko hokki inne maɗa datto lama ayre gaɗa ɗon woddi noon wele go a wala fu tora leydi Benin nde jon sariyaji gon wala ma a silbaka an taga to silbama leydi Benin fof wiyete no an ila hanne a laataki oɗo hokkata inne mum datto lama ayre to neɗɗo yahi kaso silbama fo tiya to silbu ñamima fo to de ma laawo bonko nu fo waɗi fo de gaño bonko waɗi fo a tawan oɗo hokkata wiya an illa hanne alatta ko oɗo wata ko
ñaami laamaire leydi min bene do lawol politique député ko non président na ko non conseil ndo attendé ma sadia on hadete donc to don ta awunda dum fu awan ko inde mada wodi sanne to bawo majjum e wodi hina burkoji neddo tokkata fa ko lato kanum bo darto laamare e dow leydi bene non me fa hanne an hunde wattake leydi bene do no dum fu de to sadia dum tawa joni to nda leydi bene to yama dartu laamare ummake fu weta gadde ereji mudum to ndari de ereji dibo ereji fu bane o ceta yarego weta no ero kollo ko ciaro donc to ndari yon leydi men bene say dartu ko yon to laamare député la ko den to make yon wodun taw ero dimirago mada kanko beta gadda ta gaddi ko fu e biya de don gatta ma photocopie carte mada carte ko ndari no fujon carte électeur men ko bete tete men carte mudum ba de ma carte mada d'identité awa ngada photocopie carte do to ndari bo do mairie en don e wodon e do wete certificat de résidence be don go délégué no hokata dum ma mairie no hokata dum na e do ngol don kan ngol hollata no neddo anna e do carte ngol baade ne do don non jiada don tawada to e regi lan hollata ma moyni anna no kunen ona o do kam kawal men sedike o hinda men no donc to don gayni funa e wodi kalen don e regi han betida gadda kan e lati ma quitus fiscal an de leydi men bene do dugal wodi nu tenkube no lati be god nu jawdi ani be bawta ko so tieda biato walla leydi ma leydi bene yahida yeso do magid no sadiaji hocca wiya an o do yidi la maayre fu leydi men bene ko holle a hindo geddo no a hindo lobbo no o do wata ko dur leydi bene no fu sey ma joba impôt ji mada jeri no goruda boutique no goruda mari fu no gonda joni kanne woddi bana de tuleru wadi fundi ko dina fada nona cede fada kanje jubata donc nokko ba yata jubade go wodi no community fu département fu leydi fu e wodi no bureau majjum kan yata biya ande ko ayi cede ma fada yon ka be kokke de ngel be tengi quitus fiscal donc e wete francire ngil nga tardi dongo to don mata gayni do fu e wodi don jere go holatna a odo sirbu nyamay mago kan e wete francire cahier judiciaire de bi wo via bulletin numéro 3 donc il kan holatma an a hindo lobbono a mede o yare go ma sirbote go a mede go tora go don holatma a hindo bon leydi bene donc ta hokkingel fu on jonkan ereji ma futke ma fani ke bugo to don gayni bo e wodi kaden don erego non do ton parti ngelo handi yarete la mayre na e wodon erego holte ma parti ngelo jahilammi donc ero maji non don wete déclaration sur l'honneur donc kam binta biya an illa hanne ala tiki candidat andi parti ngado ngam jahirta donc il don hakete no binna inne maɗa ɗon wattitede to reji ɗon to woɗi mais gonga a laaɓinani en ɗum mais miji fa hande fa ko neɗɗo yaha kanum bo e dow hinde joni parti ɗi batanɗa ɗin e dow ñukke jahilteɗe mimiji e dow ko wiyete circoncision électoral kan woni jonkan bulalanguji ɗe ɗo yahata pikkitete jonkan ada député e muɗum hina jonkan nokku ta tawan député ɓe nayo nokku député ɓe tato nokku député ɓe ɗiɗo to no ɗum senira hina ɗum wala ma ɗo hinde cennuje ko senna ɗo hinde nokkuje laso e nayi ɓe ɗo bo laati hinde député cutteten kam woni député ɓe lasoji nayo e tato hina non mais an mi batino ila rendez-vous mi jon fijo fitengo de leydi bene fu wodo ereji muɗum goga to honi ida ardnaka e non fu ata ɗum yaha ɗum waddaji ɓe sakitine non mais do majju to ndari leydi men bene ɗo sadia nga ɗo nga hande ma woni e dorna lawol pittete kanga noon wi leydi men bene foti senirego becce laso e nayi to ndari fu donc de beccoji lasenayi ɗon tata commune ji tata horta hoto wi commune ngaɗo e ngaɗo nga ukkere woren no commune ngaɗo ukkere woren no don tawa non ɗum waɗirɗa den dara den leydi men bene ukkeje lasso e nayi ɗum tawa den an wodi parti maɗa o jama ma parti muɗum to inta ɗum yawgo datugol ma député dako fu de leydi men bene fu de ukkeje lasso e nayi ɗe e fubutu awdu non dente da ukkeje lasso nayi naade bene giran ɗon jonka ele tugal fa gorgal ila soɓɓirde fa hawde fuɗo donc hande nu a wodi himɓe maɗa ɓeɗo laati
ama arandeɓe kamɓe wiyete titulaire na kamɓe leçon guinayo e tato ɓeɗo kan laati kan bo ko tokkimɓe arandeɓe kene wiyete suppléant na ɓeɗo kan bo ko kamɓe leçon guinayo e tato ɓeɗon bo mommoye fo wadda ere mum feere feere jon kan neɗɗo fo e jungo ñamojo muɗum horeji o ereji muɗum jungo ñamojo kan bo ko ereji muɗum to en daari jon kan ereji ɗi ni hortete jon kan yaare eɗi to sénat to anni to en daari ɗon to laatoyi ko an a wodi parti fo to parti ma hebbinayi jama'are nayi fo ba janla a wulla leso baka fa nangena kelen dartama yo wonde kam abinayi anayi natugo fijo na ina kanjum wadde ɗon joni ko himɓe parti ɗi to himɓe wiya ike e parti ngaɗo salama ngaɗo haɗama yahugo pikketete ɗum hoytade ɗon faton tago a anni siri noon nomme sirin ton kan ton siri arandiyan to ɗo kan to yiya to fijo natama to gaynama ñande ndeng o to yiyama ɗereji fuɗɗama e seego fo se waylogo himɓe ma e huɓɓini noon to fatton kan jon ka gonɗa haala ka ɗon ka kan bo filla feere hanto donc to en daari fo parti ngaɗon a yiɗi dartugol ma député nde leydi mbine fo wondu noon reji mum e huuɓi jamare mum e huuɓi taadu en kadi mum fo e wooɗi donc to en daari noon on woniri leydi men bene to waɗi e woodi kittaji ɗen kanum bo cennol muɗum nonnoy noon kittaji ɗen kanum bo sennirte kamɓe e faa ko neɗɗo heɓa fama min ɗo parti am walle am politique mi yaari ɗum mi heɓi gan joni a anni balɗe jawtuɗe ɗo himɓe fo e batma ɓe wiya 10% to anen ɓe janggay minon min anna anon nun janggi sariyaji ɗin finde fo himɓe waɗa ɗo e ɓoylitami e yanggitami e 10% wiyama nene mion kam min anna min mbito jonka say min nodde laaɓi non anon jangguɓe sariyaji leydi bene gonga noon to en daari jon sariya gonga e golle no hikka tete muɗum kanga ɓe wonno arande nga waylama nga waylama du en goɗɗo noon ko ɓeyda ɗo ko ɓeyda o kanjum noon ma hande moye fo hakkille hota e majjum arande joni tade hoccino fo parti ba to wiyama au cré ɗon ɗi joni wiyete circonstance électoral a tawno parti wurno mum ɗon wiya kan bo yahan ma la mariga andi nokkuno ɗe semmidi ta hokka e reji muɗum ba to falto heɓe ba to ɓe fanni fo tawa ɗum waɗana ɗum gacci ko wiya noon bane leydi men bene mawni jon kan himɓe e anni ko tawa ɗon to yama la mairie bo hunde ko tawa ɗon donc han dawelogo duni ummo suran ya da tawa noon bane gon donc de majjum ya a joni kan waddi parti ɗi kawrita peti ɗon ko hawta waɗa walle mawne ngam ni to en daari fo to duniya hawrti fo to ɗuuɗi fo atan de fijo wela wonno dow majjum no ɓe mbi to hikka jon dartime la maire ɗa woddima gatten ɓeyden ɗon laati ko witata ɗuma fitnaji kala laatima joni to en daari fo de leydi men benin wiya noon walla fo yiɗa ye darto la maire men ko heɓay de duniyaru hewre to heɓay duniya sappo fo oɗon kan heɓata ma ketarogo dow hewre wurtina duniya sappo de leydi men mbita benin fof kiɗa to yaade yon to limama fo de duniya hewre to heɓay sappo fo kanko sari hokkemo heɓa goɗɗongo joni kan pikkitete kin hinde ko witeno ñukkere neɗo amin ñukkere neɗo wiye minon min goni joni ñukkere to mi hocci misal fa tore keru nayi tingu uma ñukkere amin min galama ñukkere na yawre to tawe dow ñukkere na yawre nen parti an walde an nun yahata tawe e dow tawe leydi bene fu ɓuruɓu mi heɓi mi fiɗanama na nokkure keru ɗon tan num fiɗanta joni ka laati a leydi bene funu leydi bene fu parti fu hande fiɗna leydi bene butu de to en daari fo ko jongo cutoɗen to gonɗa ɗon ko gonɗa haala ka to en daari en jawti tiggere umma arandere ne ko jahanen tiggere ɗiɗore na arandere ne wiya sewelego en keeɓi de duniyaro hewre fo en keeɓi duniyaro sappo to ɗo to en keeɓi ɗo en gayni fna jon kan bitta jon kan lika ɗen donc de to ukkere ne ndi jonto daari leydi men ma de korako ɗo nani korako wudu noon e korako ɗon pere noon ɗon dali noon ɗon cawru noon ɗon to yolewde to parti ga duniya hirta fo to heɓi 10% ma de leydi meɗen fo jonka en mbitta wa le est ce jonka en daade to leydi men ɗo ma 8e circonstance ɗe ga ɗon a jonka ɗon cennirte jonka ɗon o jonka sennirto tawete kala laati joni to en daari fo jon e français ɗon anni fitanno e fulfulde seɗɗa jon ko keɓen ketarol de leydi men bene fo jon to 8e circonstance député meɗen ko heɓa ketarol fo se weloygo de duniyaru hewre ɗon o heɓa sappo de leydi men benen ɗon giɗa jonga to en mbittoye de leydi men ma de commune meɗen nama de to 8e circonstance électoral ɗon woɗum gaɗum sennirte to en daari fo parti ga ɗon a
non de to si conseil to dunia nu kan fidi saka ni fidi yon kan to ndari dunia saka no fidi fu ndara parti kan ma kanji no tawa to witem si conseil no yon kan kitari kanji no darte do don dunia pi dum kan se nite kitaru je gonde do hinde jonte ko ci kitaje nay nun tawa do nay no dunia original fidi donc dunia original no kan se nite kitaru je nay de ko yon kan dare dunia ro noy fu dunia la suite de sappo to den dunia ro keme di de la suite de sappo voilà den kitaru gotal fu saka ni handi jamaare mu handi ni handi ma no heba to en dari don to en kebi nafo yon kan dara wa yon kan bitawa kade ben to joni kan den parti ngado nga hebi saka dunia runni afamina na nani dunia nu fidi de to no kurene witem si électoral don to jon kan de kan date jon kan kitaro yon handi kebe de to no kurene donc kan onanta don wie suffrage exprimé ndo ma nombre de sièges ndo a pouvoir ndo quotient électoral ndo kan ñu wete no den to ngadi do fu to ngani fu intawan no jon kan to kebi dunia saka no fidi de no kurene no fu yon kan dunia nu kan senirten saka kitaje yamanare de to no kurene yon kan to en kebi defo en tawanu te ngade tan tu fe atan dunia kadi hoddo dunia kadi hoddo to de dunia hoddo do na wurtana jibena tawa mi burnima himbe tato burnima himbe jiyo burnima himbe laso to be do be date di to parti fu kadi fu moynu hebi kadi dunia hoddo di kadi du sanne e majju be dara to parti ji gondi to no kunene ngado kadi garu ngade horendia bur nga jamaade dinga ta kan ko kadi imma kadi ses kadi ngota kadi be dana dum ndi jon de dunia kitaji kanji naani fu nane kenili o do hebi goto hoddi kanje didi de mi hebbinay ambo hebbinay don darata non di to parti ko dongo parti ngay no hebi bo duniyaru watane ma bato tagado goto no watane be dine kadi tagado goto kadi be dine kadi kitalo goto kay ndate kadi de to kadi ko dibena mo kadi buddu kadi tawa don kadi kitalo kadi goto o to kan be dino dum to nonnu handi dum wadire to ndari bako dum wada fu arandi wino se ma wele ko de be bene wele ko awdi duniyaru ko bete 10% donc awdi sappo di hewre fa awdi sappo donc de magino to ta ndari fu to dunana ni do fu ya fijonga kadi ndar ndeno hikado non me to tawa jonka wolo yanto e dawa anni be do anani do fu be do anni sariyaji mudo fu to halla do ma tora go hubane ata anti ato be ko lama fu susufu ni do ni fu ata no moy fa kilo fu koto no non me huna lisa kan wala o do wujan gonno non me ko wuti kan do ni gollorto non me donc to dari no dum wontiri kan na do saria jonkan code électoral ngan ngabieten keme didi la soy didi din en kan junnon la soy nay didi kay kan jinun wadduno jonkan toraji template dollere faamu go mudum kan acito ko himbe fo yamanno e yidi wi e fotti himbe heba faama umeno saria kan wi non me an député no kan watta fidata tote non me député mi to ndari duga be jangbe go mo bana be janga sariaji go joni kan ni to ndari fu be do jonkan wudi jawdi mudum ta duniyari yidi dum kalite to e mabbe do dugga dubbe non anna sariyaji go donc tawa den ko boton duniyar nun jamante no to yama ko en pidi fu burbe duggo kan no hoccata filla anni dum e wodi jangbe fa e wodi docteur ne wodi be den fu anni to dum warti no fu atawa sito do joda kese fu ko ta be pirtine janga bi anni ni wiya do to en dadi hikka do ma di senado senado dini jamaare parti politique holla dum ni no handi dum fidira la toro donc do majjum bo be ko lama bo be labini jonkan kawal ni dum woniri donc do majjum mi jammi no dum wontiri kan do wonni kan onno mi yetti sanne kase maccudo sumanu mi matina alati nun jangudo sariyaji kannun janguda e do leccal université kannun fa hande do a heddi tongon en e do golleji a woni a golla fay bawriya université manga tongon en fay desire ko lakudo don non gonda e golleji men jettima sanne an e garki ila danogal e télévision do mi boyi tion sanna to wodi no hakkille Allah holla en kaden yonta nyalande wonne e filla gokka mi yetti sanne sakra fu anu latibe anu bo wattude hakkiloji mudde e danogal e télévision en biya Allah holla en jango awa goton illa danogal e télévision habaruuji modon e filla modon fere kaden to Allah jabi fu mi salmine do modon jang hirtana en e gureje meden